ngeen waxtaan lawan juuli ala mi tuwato bala fere juuron ne woy ay juul sama juul jam waddi hen jango en juula bandira sela mbaka oɗon celli jam tan gonɗo alhamdulillah eyyo bismillah neɗɗo ɗiɗi tardude hande alhamdulillah mi fatel so ko almude gonga ko ngon taddi kay no mbaɗɗon oɗon celli jam tan gonɗo alhamdulillah hay minni komi ɗenɗo tardude hande seeɗa nde tawno ko garatmi ko wonɓe pottumi ɗo ɓe kalananno en koko faati e programme jangde nde nde tawno eɗen gandi jangde nde ko fuɗɗi ko nana ɓooya wiyano ko heblo e te ko heede lebbi jeegom joni noon e ndeke hankkadi woni koye nayude walla ni mbiyen timmi e ndeke noon tawde wayi noon holno mbaweten wadde ko wasiyaji e koye meɗen oɗo fuɗɗi min jewteno andi alano hen kono noon nde tawno en mbaɗi dillere no fewi no fewi ɗum ndewna hakkillaji moɗon mbawa artude e jangle nde hano hani tagi ɗum kam ha jafuɗo noon nani bisimilla joni hankkadi way kono ɓaaro ko to woddi eɗen jogui noon mana aroɓe ƴewta naade en golleɗeɓe koɓe aroɓe ɗe balɗe keɓono ɗon noon si Allah jaɓi kadi huune jangle mon nde ma peeño yeeso on jarama mbaɗe feere ɓaare on sanga so jeeyi nder wuro ngo kalnonɓe ko ɗe balɗe ɗo addunoɓe ko faati e jangde nde aɗe ganni arde kono noon jarama no feewi inchallah ñande fof tan ƴeewa tan ges so wona ɗum tan ko tittani walla si ittan wona ndi وعليكم السلام yayi baba ñoo dam ko tagal ma mo kilo akal ñoo dem ko konkuti debi ma ñoo dem konkuti ala mi kay dara ñoo kay kam mi mo ya ko ko galle de bana balla de nay do ci de ji mi en ko golle gas jango golle technique na tinu wawan kambe am ngar kambe ngar kusu Agora tá me dá. Anh đi jam tha golo de hoy. Ono bi ko kesa. En ko bandu ba yen do bandu golo. Tuilo mi tuilo. ko defa Mi ko ni ni am to bulado ko mi tutano ka de mi tutano ko mi ko jakko. Ana wa bismillah wa
Jonado. Ayo, dululah. Mau nangga dulu. Dululah, nawa dululah. Ananta ahada ko barawa bolle. Baju kemare dikali kemare. Ikan nak ada orang mati. Siapa lagi mau dan bab. Tuan tuan abis ni sah. Ayah antuk bakal. Apa juga? Tapi yang aku punya macamnya untuk kamu. Selalu jadi insyaallah. Min waawade hoto tawi an ya wawa kan okkude moto mi nabana be bottari ndi min wawi be labade kono ko wona dum ko mi wattade min gollata dunde ni mi wawa dum wadde ko tewo tan